assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh be fulbe on calminama on jurama on ñagama duwaw eyi hande noon lowdi amin hande mbiɗen ɗo dañi koɗo mawɗo tedduɗo mo wiye Demba Ndiaye e Demba assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh Seydou Gangue bar ko jam Allah woni ma jam a salmitama a juurama a weltanama a ñaganama Allah moƴƴere machallah kadi en beltima kadi e ñalawma meɗen hande ɗo ɗo Portanti e nokku musidɗo men hono Alpha Gangue gonɗo hande cuuɗi men gonɗo foftere men cuuɗi men toon to Parkane Sénégal eyyi eɗen gari ɗo noon yidde yewtidde e bandiraɓe meɗen julɓe e bandiraɓe meɗen fulɓe eyyi ɗum noon konngol arte juuɗe maɗa bisimilla joni ceero Demba a ruttinama salminadu caggal ɗum mbiɗen calmina musidɗo men gonɗo ha toon to Portane woni Alaji Alpha Salifou Gangue eyyi a wiyama anne a salminama ha toon joni ceerno Demba holko woni jambitaru ma ɗo e Portanti Gabon. jammitare men ɗo Portanti jammitare ko mbaɗa woni jammitare mette holko mettatama ɗo e Portanti Gabon e holko goytotoɗa e ɗo Portanti Gabon. eyi mette men kam hande ɗo e leydi haɗe mbayno leydi ɗe kaldotako kono mawon ko haala hen ono haali andi foof haali foof bondi foof hande kala mette kalɗa ɗo e leydi he a haalata hen tan hunde ko heddi ko gacca wonno mette ɗe ɓuuri hewde e beele momo hande e leydi ndi to banggue laamu ngu e to banggue laamaɓe ɓe mette ne mbayno leydi e batte kadi gurdam ɗam mette ɗe ne mbayno leydi joni noon en puɗɗor tan hen toɓɓere wotere tan e gurdam men ɗo hen hande e leydi he caɗele meɗen gonɗe hen eyyi joni wondeno caɗele gurdam ko mbiyata ko wiyete ko kam ɗannal kam ina muusi tawde enen koyen hoɓɓe ɗo en jeeyaka ɗo ina heewi caɗele guuraten ko wayno batte kayitaji e batte contrôle uji jomum yalta ko wayno contrôle uji place uji probléme aji ɗi kuɓata gasata eyyi joni ɗum ɗon par ce que an waɗi heewi ko ganduɗa hen aɗa ɗo joɗiɗa kono aɗa heewi ko ganduɗa hen aɗa régla probléme aji kewɗi aɗa nodde partout ya règle probléme hakkude bidikeji ɗi e lamɓe ɓe probléme batte kayitaji aɗa hen naata aɗa yalta e ha ko abite carte séjour e heeru gurdam e ko tegueteɗen ko ɗo en tant que étranger wona en tant que ɓiɗɗo fulɓe tan en tant que étranger kawruɓe ɗo e leydi he e particulièrement Gabon Portanti eyyi eɗen to banggue kayit kam e leydi e hande to banggue carte séjour ngalni hande ene hooyi par rapport e tampere banggue kayitaji tan e inutile ɗiɓe mbiyata e leydi yimɓe mbi yo mbat sa waɗi kadi taw kadi a dañata hen kadi dedre wonoɓe wima joni ya waɗa joni ko wayno kayit domru walla kayit kafar walla certificat médical walla kayit pharmacie has ɗiɗon foof sa waɗiɗi wonaɗo acce fofto sa holli ɗin kadi ne jogui ma wot koɓe namdima taw an hoorema sa arti namdal mabɓe ɓe ganda kayit mabɓe namdima holko woni ɗum ɗo fof ko addude ganuma e koɗo sa namdima kayit a rutti namdal on a wi on kayit holto heɓoto wiyanma tan ko ya wat feere jaaha ƴeewa on kayit ya yoɓamande et puis taw kamɓe koye mabɓe ganda on kayit holto dañato eyyi ɗum ɗon noon ko ɓeydude kadi majjinde kadi namdaɗo kayit o carte séjour kam hande on banggue ne wayno gonga ene moƴƴi ko ɗumini kono kam on banggue ne fofti par rapport e ndem eyyi joni ceerno Demba batte no guuriɗen ɗo wonde no aɗa faama aɗa nana ko an e hoorema aɗa yiya no musidɓe men warirteɗo en neɗɗo bandiji gaɗa tawamo nder place makko ɓe piyamo haɓe mbaramo ɓe kefta ko jogui ɓe doga walla aɗa yaaha tan ha mbaɗɗa agressé ta ko étranger ha mbaɗɗa agressé pima ha mbarɗa joni ɗum ɗon joni yimɓe men ina mbare ga en mais enen en jiita la suite en dokkitaki enquête après haydara ko ganantuma hoorema aussi yimɓe men daronta ko en hen kaddi darde meɗen bien vrai que moni foof ina foti renade par ce que neɗɗo kam hayɗo jeeyɗa ɗo saɗa yalta aɗa foti wadde attention kal so golle ma aussi aɗa foti renade mais waɗi ko ganantuma hoorema noon eɗen ponno waw dañde fedde nde gandantuma hoorema eɗen mbawi daranade koye men wona sa fi kam mi yofto
kono waɗi ko gadantuma hoore ma so ɗum yani e meɗen ta eɗen jogui ɗo goytinen ɗum so ɗum goytima ɗum eɗen mbawi dañde cafranɗo en on ɗon safara ɗum batte ko musidɓe men ɓe koye mbarete ko ga en limore nde ina heewi presque chaque année aɗa wawi wiide 4-5 personnes na ware ɗum ɗon joni hono jiwɗa ɗum ɗo eyi to banggue alhaali ko namdiɗa ɗo joni ko ko hunde nde weeɓani safrude ko wonno yimɓe a wawa yiide neɗɗo tan ganda oɗo ko bandi walla ko barowo enen ndeni ha no foti renede fof eɗen ndeni kono wonno kamɓene kadi toñoɓe ɓe ala fof toɓe ngala haɓe ɗo e leydi he ɓuuri kam hewde kono ala toɓe ngala kono to banggue neɗɗo ware walla bitig mum heele jomum nangue walla wasa nanguede nangue wasa sokede ɗum ɗon kadi min kam e yiyandam eɗen jogui hen pas de responsable eɗen jogui hen fodde poɗɗen wadde nden mbaɗani neɗɗo sa jagganama gujjo ma a rewata gujjo ha ganda ɗo gujjo naati walla sa warnama neɗɗo barɗo o nanggama a rewaten ha ganda barɗo hoɗɗo naati kono enen so jomum nanggama so wari so nanggama tan eɗen keewi wilsidade gaccen mbiyan o nanggama ha janggo kawra makko lawol omo yaa haaju makko no muusi eyyi ɗum ɗon ene muusi sino joni a rewa hen ha ganduɗa jomum sokama à vie walla warama ɗum ɗa kono so jomum nanggama tan keɗo ko accum jalten hen e tokkiroɗen golle men oɗon jogui golle e ɗum ɗon kadi ko faible meɗen ƴewde ɗo ko faible meɗen faible men eyyi mais ceerno Demba ɗa andi neɗɗo joni hay sa par contre sa waɗi accident si tawi ko an jogui auto walla an wari neɗɗo ay waɗi enquête ha joomum jaggama hay si tawi joomum nawete kaso uddete hay si tawi wona en vie mais normalement no fonno wat dañde alaman mo foti teguede e muɗum mais est ce que hono ɗum ɗon probléme aji ɗin ɗo est ce que e yimɓe men ina jotto ha toon ko almanuji ɗi gara jana e ƴetten almanuji ɗi haalis o totten famille loriɗo o est ce que ɗum ɗon joni yimɓeɓe ina ɗum dari par ce que min ko ɓuuri ko hewde ko nananmi ko so jomum jaggama tan hanti tournen dow kollen ɓe caggal hanti gaccen ɓe en lijjitani ko foti ko rewde hen de foof par ce que au maximum quand même alaman koko foti waɗede e jomum en plus kadi o udde mais ɗum ɗon foof min joni nanami tan o uddama dans quelques jours walla dans quelques mois jomum yalta te ko ƴetti ko ina mawni fittano koko mawnti hay goto wawa ruttinde ɗum joni ɗum no holno jiirɗa ɗum tagui wiide noon fodde no poɗɗen wadde nde en mbaɗani nden fodde en jiiɗa haalde inde nde enen koye meɗen en dañino neɗɗo men bannoɗo hoto nde ɗo ko waɗde kono sa ƴeewi guila nde o waɗi wonno ɓen rewnoɓe waɗanoɓe ɓen ɓe ndewa hen ha keeɓi fodde mumen hande ken wona duuɓi sappo walla duuɓi jeenayyi jomum nanayi cuuɗi moftaɗi ɗum a faami ɗum ɗon noon sa yi ɗum saabi ɗum ɗon ko joomumen waɗanoɓe ɗon ɓe kañumen ndewa hen ha keeɓi fodde mumen on jomum woni fodde duuɓi jeenayyi walla ɓuuri ɗum ɗon jomum nana mofta eyyi joni noon neɗɗo noon sa hay goto jiiɗa ɗiɗon caɗele sa heeɓi ɗeɗon caɗele aɗa foti rewde hen ha keeɓa hujju ma walla ko pulaar wiyata mi heeɓi hujjam walla mbasa heɓde hujju maɗa kono enen sen ndewi hen balɗi tan mbiyeten ko wona ko toɓi temps est ce que gacca joni an ɗon joni ɗum ɗon ko kalten ko haala muɗum wallu musidɓe men ɓe koɓe toñete ko ga en e koɓe mbaɗete ko joni an hol solution mo gandantuma sa waɗi mo lancé yimɓe mawɓe so keeɓi ɗum ina mbawa wallude en hen daro en hen hol sababu holno poɗɗen darorade e muɗum walla holno sa joni sa par contre si tawi woni message o yeehi ha to lamɓe Sénégal to ɓe keeɓi e message he joni an sinno ko sago ma hono jiɗɗaɓe darorano en pour solution solution enen hoɓɓeɓe goni ken jokkodirani d' abord mbaɗi foof e hokkude yeeru hayso ko wona fedde enen fof eɗen kumpiti eɗen jogui ɗo mawɓe men nanɗo ko yarlitiɓe kañumen jawdi mumen en jarliti haajuji mumen moɓe gandi noon e moɓe ganda en tant que ko julɗo sa yiɗi gona Sénégal najo sa yiɗi mbasa wonde Sénégal najo ɓayde ka julɗo aɓe daari darde fodde nde poti waɗande julɗo foof haaɓe joltamo hujjaji mumen eɗen jogui ɗo mawɗo men ne wiye Oumar Diaw ene saɗi ɗo neɗɗo
mo darnaaki fodde muɗum ha heɓi hujjaji muɗum so wona joomum haaɓi yo accu ko noon feddene ɗo pelle ɗe noon il faut neɗɗo yarito kalis mum waɗen ha so lewru fof temedɗiɗi waɗa hen janggo e jaam hay goto ñagataki Allah yo dañɗi en caɗele kono sa dañi caɗele ene wayno ka jomɗo avocat men e nder kalis peere ɗo ko hen avocat ƴettete darno yimɓe yoltana ha hujjaji meɗen kono noon so Demba Ndiaye wi ɗum jarnanimi Saydou Gange wi ɗum jarnanimi e ɗum ko bolle puyɗe bon janggo e jaam orlo Allah watta so ɗum yane Demba Ndiaye tan ma nimso jaran ɗum sama andi no men naata hen voilà so jomum naarino en joni yeru tan musidɗo men mo jofinen ɗo joni barnoɗo o joni darnoma hen ha ambassade natti hen ha ambassade yaltide kalis ha ambassade nawta jomum ha cuuɗi meɗen a faami taw kadi wonko yaadi ɗum noon fof ko darade e dardade e bandiraɓe darade e dardade julɓe kono woni hen noon ko gondaka eyyi ko ma bone heɓa tan wiya yiyani bandude taw noon fuɗɗode to jomumen woni puɗɗaki eyyi neɗɗo noon a wondata banden guila dañani bone wallahi mais jaam woni nde an wondata banden so jomum waasi jaam noon bandum en jeeɗum wallah ko noon min mbimi joni Ceerno Demba komin Seydi Gange arnoɗo hande yewtude ma yewtere ma waɗi fayida dañi mana et puis eɗen ñaago keɗotoɓe yoɓe keɗo e jaam et puis ɓe solution laarete moni fof ina wiya so kalno yiiri vidéo yo ɓennin waɗa partagé waɗa commentaire adda envie muɗum adda yiide muɗum hen par ce que enen hande bien vrai que neɗɗo kam sa wi a daroto an tan hoorema balla hoorema c'est facile mais si tawi woni ka julɗo ka ɓiɗo julɗo a dañi droit wallude banda donc ɗum noon ɗon min calminima min beltinimama yewtere nde waɗi fayida jarama eyyi joni minnene jimi tan ɓeydumi hen e caggal Saydou Gange mini men Aladji Mamadou o fof ko toon